Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jam mon bela hetto bela. En ngarti hannde jokkude ɗo deftere wiyeteende Ngaska Jamma, deftere musidɗo men Ceerno Yaya Sarr. Tan wiyeɗen jokko ɗo e ngal ɗo daawal tataɓiwal. Balɗe pawi heen, Mamel waɗɗi poore mum, worɓe nayo ɗiiɓe kelooɗi e coyi ina lombi mo. Worɓe nayo ɓe kala ɓoorni ko comci ɓaleeji. Mamel lombiiɗo ɓoorni ko comci ɓaleeji, worɓe heddiiɓe ɓe ɓoorni ko comci boɗeeji. Ko ɗum saabi kala to ɓe tolni eɓe mbeeɓi hettinde. Bawɗi maanje ina piye, worɓe njoyo ɓe alaa heen fof kaaltoowo e goɗɗo o. Eɓe nganndi leydi ndi, eɓe ngoowi ɗi. So bawɗi maanje piyaama, ko noddaango ngo alaa paltoor to dillel. Kala nde jeeyngal waɗata, ko ma Mamel tawe. Pottital to dillere, alaa jiɗɗo luuheede ɗum. Nguun ñalngu ina jirwi. Geɗe teskinɗe ina mbaɗe heen. Dillere ko dingiral jaañngal, toon Alla heewi hawroyde e ɓesngu ngu. Dingiral ngal ina yuɓɓina njuɓɓudi timmundi. Ɗo hilifaaɓe nokku o njooɗotoo ɗo ko bannge worɓe rewɓe ceerndata. Rewɓe ɓe ko bannge ngonata. Ko aada leydi ndi. Kala diwo walla mboombiri ɓoornotoo ko cakka ka ñaaƴe oole e ɓaleeje. Ɗum anndinta ko kala ɓoorniiɗo cakka suwaa reseede walla seeri e dewgal. So a nanii ɓoorniiɗo cakka, firti ko mo resaaka. Seerndude joom gorko e mo alaa gorko ina newi. Boowal dillere woni ko bannge worgo galle laamɗo. Hakkunde galle o e boowal ngal ko karawal danawal woni ɗoon. Karawal ngal ina laaɓi, ina fotondiri, alaa lekki, jullaare walla tulde woni ɗoon. So a arii e dingiral dillere, aɗa yiya ko yooɗi, ko duballeeje ɓole taari dillere. Kala nde ngarɗaa e dillere, a tawat ɓuuɓi e mum. Hakkunde dillere e galle laamɗo ko karawal danewal woni ɗoon. So aɗa ummii galle laamɗo o, ko e karawal jaañngal danewal he ndewata haa njettoyɗaa e caangol he. So a ƴeeŋtii e caangol tan, naata e dillere, dingiral ngal ceenal boɗowal. Dewo aset, tawi yimɓe ɓe, tawi ko yimɓe heewɓe, tawi ko yimɓe ɓe heewɓe to dillere to. Subaka amde, Nalla yalti galle mum ina fayi to dillere. Tuggude damal galle laamɗo haa yetti e caangol pobbi ko reenooɓe ndarii heen. Kala weddande jammbere ko deenoowo darii ɗoon ina waɗɗi ngelooba poora, joomum ina wakki fetel, ina fali gaawal. Reenooɓe ɓe lombu laawol ngol. Ɓe keedi funnaange, heddiiɓe ɓe ngoni hirnaange. Gila damal galle Nalla haa jiimde caangol pobbi. Laamɗo yalti galle mum, waɗɗaaki e daaba, kono omo e dow gannguneewal cinkangal haa laaɓa. Worɓe nayo sembolinɓe ina ndoondi ngal. Ɓeen nayo ko seettanaaɓe toowde darɗe. Ko Mammel adii yaltude galle o, rondiiɓe laamɗo o ndewi heen, Mammel ina wutta billilal. Ngal billilal noon jiidaa e ngal o noddirta tiimooɓe ngal. Worɓe reenooɓe ɓe, kala heen mo Mammel wirti, joomum daroto ina ndaara ɓe haa ɓe cawndoo gonɗo yeeso o. Nde oon ne abbo dirtata, ɓosata, so wonaa nde wirtiiɓe ɗum ɓe cawndoyi gonɗo yeeso mum o. Gonɗo funnaange o ko noon, mo hirnaange o kadi ko noon. Kono kamɓe fof e abbaade laamɗo, alaa heen cuusɗo heɓtaade gonɗo yeeso mum o, saka heɓtoo laamɗo. To dillere to ko jirwo jirwo woni toon. Sukaaɓe worɓe rewɓe moni heen kala ina fija, ina ama. Worɓe diisnondirteeɓe ɓe ina njooɗii to jonnde mumen to, ina njeewta jeewte ɓuuɓɗe daada les. Diɗɗal mawngal ina rewi caggal Nalla ina ara. Kono alaa jilluɗe e maɓɓe, ko reenooɓe tan keedi caggal ina ngara. Nde laamɗo ɓadii, dille ngusti to diŋiral to, ɓe ngoni e sooynaade. Eɓe coynoo haa ɓe natti yiide laamɗo, ko diɗɗal caggal ngal tan ɓe njiyata. Nalla e Mammel njoorti e caangol pobbi he. Ɓooyaani Mammel e Nalla ƴeesti e tulde tiimde e caangol ngol. Yimɓe ɓe nani billilal Mammel, kono ɓe njiyaani mo. Ko Nalla gonɗo e geeni sagataaɓe o tan ɓe coynotoo, gite maɓɓe koko ndiwri maccuɗo. Kala ko dillatnoo dartiima, hilifaaɓe ɓe, hono diisnondirteeɓe ɓe, ngummii ndarii ɗo njooɗinoo e les duballeeje ɗo. Nalla faandi jippunde mum to worɓe nayo ɓe ndooti gannguneewal ngal. Laamɗo jippi, tawi Mammel jippiima e pooro mum. Mammel ardi, Nalla rewi heen, ɓe payi to jippunde laamɗo to. Ko kamɓe ɗiɗo tan njaadi to jippunde mahaande haa laba. Buubu ummii to jooɗinoo, fayi e mbabba ba Mammel waɗɗinoo ba, jaggi e nofuru poora ba, nawi ba to ba heewi wonde to. Buubu ko cukalel, woni ko to galle laamɗo to. Jinnaaɓe makko ɗiɗo kala nguuraani, o anndaa so wonaa laamɗo. Ɓooyaani Demmba Ñelel tawoyi Nalla to woni to. Ɗum ina woowi waɗde kala nde pottiral waɗi e dillere, ko maa Demmba Ñelel tawoyto Nalla e Mammel ngam ƴeewande laamɗo no pottiral ngal jogori e siforaade. Fodde waktu eɓe ngoni to maadihu, ɓe ngoni to maadihu. Nde ɓe payi to jonnde diisnondirteeɓe to, les duballeeje, laamɗo o bismaa no woownoo bismoreede ni. Ko e ɗee pottitte ɓe keewi hesɗitinde ñaawooje maɓɓe. Ko ɓuri heewde ko diisnondirteeɓe ɓe eɓɓata, ɓe kollita ɗum laamɗo. Nalla ina heewi jaɓde eɓɓo maɓɓe, walla o ɓeyda heen huunde, maa ni o riiwra fof. Ngol ɗo laawol, yeewtere maɓɓe ɓuri yowitaade ko e geɗe ndema, ngaynaaka e awo. Mbiyen tan yeewtere nde fawinoo ko e faggudu. Ko ɗum boom woni ngoƴa laamɗo o. Kisal ɓesngu ngu e njeñcudi faggudu alaa ko fonndi ɗum. Nalla ina heewi wiyde ndema, ngaynaaka kam e awo ngoni yumma faggudu. Ndema e ngaynaaka heewi wonde ko e ɗiɗo nokkuuji. Daw ñalla, beelel karaaje e bere waañooɓe. Awo ngo ko e ɗeeɗo diƴƴe, maayo Nooji, maayel Jaañol, lelnde Caamaaba. Lelnde Caamaaba ko weendu ndu horora. Duuɓi jawtuɗi ɓe ndemannoo ko beelel karaaji e huunde e daw ñalla. E oon sahaa ngaynaaka ka duuminoo ko to bere waañooɓe. Kono lappi jaaƴi ine mbaɗa e beelel karaaji ngam jawdi ndi ena daña to rewi, so ina dawa walla so ina jofta tawa loraani hay gooto. Remooɓe e aynaaɓe ina ngettondiri foddeeji e bo diisnondirteeɓe. Ko hikka yo ɓe ndemoy jeeri dow, so mbajjiri jaɓi, toon to bere waañooɓe e huunde daw ñalla. Ngaynaaka ka tello les e beelel karaaji. Nalla yanti e miijo maɓɓe, hokki yamiroore, so wonaa remooɓe e saraaji beeli ɓe, ko heddi ko fof yo hoɗnoyo to bere waañooɓe. Ngam rewde e gawƴal, so juuri hay so ina fuɗa, ina heewi ndullo, sibu ko leydi ndi maayata, maayata. Kadi so ngaynaaka ka duumiima ɗoon, ma leydi ndi darto e keɓɗi ɗum, ndi alɗa. Nalla wasiyiiɓe yo ɓe peewnu galle lado to kolongal ngal jogori haadde hakkunde mum e jawdi ndi. Te o yamiri lappi paaɗi to jeeri dow ɗi yo ngudde jawdi ndi haaɗa les, haa nde coñal gasi. Laamɗo yamiri kadi beeli gonɗi e beelel karaaji ɗi fof yo ngaasɗe tiggi he, mbele eɗi tuɗa so toɓi. Nden jawdi ndi ma dañ to yari. Awo ngone kadi ko kala lebbi jeegom wooda to yonta tawa ko toon awa he. Lelnde Caamaaba e maayel Jaañel ngawdete fodde lebbi jeegom. Ngaan saanga maayo Noodi uddere, hay gooto suusa ittude toon liingu. Alaa reenooɓe maaje ɗe. Hay gooto fotaani awirde cambal ngal gudde mum peɗeeli ɗiɗi keƴata e mum. Alaa fof cuusɗo luundaade sarɗiiji. Caggal yewtere maɓɓe juutnde, hilifaaɓe ɓe kala ngummi ina totta laamɗo o juuɗe ngam hesɗitinde teddungal e hoolaare mum e Nalla. Ɓaawo ɗum, Nalla ñoŋti fayi e ganngu neewal mum. Nde yettotoo tawi ko worɓe nayo ɓe, gooto heen kala dariima e bannge mo foti ƴeftude o. Laamɗo jooɗii e maggal. Ɓe cajjiti ngal e teeri. Mammel ardii, ɓe ndewi heen. Ɓe ngoni e taartaade diŋiral ngal ngam laamɗo o salmina yimɓe ɓe. Ɗum ko aada Nalla, kala nde pottital waɗi e dillere, caggal yewtere makko, o wonata ko e taartaade diŋiral ngal ngam salmotirde e ɓesngu ngu fof. Ɗo Nalla waynata juuɗe ɗo, jimɗi belɗi ina njime. Oolel ko gootel. Naayo ɗe, naayo ɗe, laamɗo jam ari, min calminii, min njuuriima. Nalla Gaysiri, Nalla Gaysiri. Yaa ɓooy wuurde, min mbeltanimaama laamɗo jam. Mammel ina ardi, Nalla ina suufi junngo ɗo jooɗinoo e ganngu neewal ɗo, ina lemlemno. Laamɗo o dillini hulnde, ɗo jooɗii e ganngunewal mum ɗo. Mammel yeeƴii mo, o ɓaaƴi ɗum, oon fayi e makko. Rondinooɓe ganngunewal ɓe ndicci e leydi mbele laamɗo o ina daña no haaldiri e maccuɗo mum. Ɗo Nalla ñuumanto Mammel ɗo, woodi mo joofi gooto e ɓoorniiɓe cakkaaji ɓe, yimɓe ɓe kala ngonnoo ko e yimde e naayaade haa heddi oon. Nalla yiiri oon kono Demmba Ñalel wiirunoo mo nii tigi. Saanga nde o yetti to jippunde makko, Demmba wiino mo yo ƴeew debbo mo. Nde Mammel ndaari suka debbo mo Nalla joofanii ɗum o, yii oon ko yooɗi. Mammel yaabani suka debbo. Oon diccoyi e leydi. Mammel ɓamti mo haa o dari. Nde Mammel ɓoori cakka ka, tottoyi Nalla, gulaali ngulli. Eɓe mbiya, "Njabel malaama." Woɗɓe ina mbiya, e aada maɓɓe, so aɗa ƴama debbo, tawa aɗa heñori ɗum, a ɓoorat cakka mum. Ina waɗa noon nanondiral waasa waɗde, debbo tottire e cakka mum. Kono ɗum ina heewi addude caɗeele. Ko waawi heen wonde fof, ɗum tijjataake to Nalla walla foti to, ɗum tijjataake to Nalla, Nalla faari to jippunde mum. Njabel majjiti e yimɓe ɓe, leni o hoot. Koreeji makko mbisma to jippunde to, ɓe kolli tan ko weltaare. Nde wonata lebbi tati, Njabel ƴefti reedu. Ni woni Nalla wi yo Mammel noddan ɗum hilifaaɓe nokku ɓe. Nde ɓe ngari, haala makko fof yowiti koye sarɗiiji laamu ngu. Nalla wi ɓe, "Caggal hannde ko miin e keccel." Ɓe ngoni e ƴeewotirde, sibu nde innde nde o haali ɓe ngoowaani ɗum. Innde keccel nde ko Nalla inniri ɗum Njabel. Nalla holli kala nde yiyaa ko keccel woni laamɗo, walla kala mo keccel resndi laamu ngu ina wona. Nalla watti Njabel tan ko daarorgal ina yeeɓa, o jaɓata wiide ɗum hay rokkam ndiyam, o wiyata ko ndeen debbo makko tampat. Njabel dicci, jibini ɓiɗɗo gorko. Nalla ɓeydi horsinde mo. Kono kadi ko ɗoon o ɓeydi teddinde tiimooɓe ɓe haa teeŋti e Demmba Ñelel. Nalla yamiri Mammel yo waɗ jeeyngal e tiimooɓe. Oon waɗɗi pooro hono no woownoo waɗde ina wutta billilal, kono ngaal jiidaa e ngal o wuttanta laamɗo. Nde tiimooɓe ɓe ngari, gooto e maɓɓe kala o soomani ɗum njeenaari, ko kañum tan anndi ko woni heen. Nalla totti moni kala e maɓɓe laafa cinkaaka haa yooɗi. Laamɗo wi ɓe ko heddi heen ko, kala tiimoowo yo jogo laafa hono kaaɗo, o joofi gooto e maɓɓe. O ɓeydi heen, o wi ɗum ɗo ko mbele eɓe njogo ko ɓe mantora. Kadi ko kanko tottirta laafaaji ɗi. Kono ko e yamiroore mawɗo tiimooɓe o, ko e yamiroore mawɗo tiimooɓe o, o waɗata ɗum. Sabu tiimgal ko huunde mawnde, wonaa mo weli fof naata heen, tawa hay batte joomum waawaa. Ko ñande mum Demmba Ñelel waɗa mawɓe tiimooɓe. Hay so wonɓe njaadaani heen, alaa cuusɗo feññinde salaare. Ɓiɗɗo jibinaaɗo wiya Nalla Tokosel. Ko Mammel tan suusi naamndaade laamɗo holi sabaabu ina inniri ɓiɗɗo o Nalla Tokosel. Nde laamɗo jaabi Mammel nde tan, on dimbin hoore. Tiimooɓe ɓe, gooto heen kala feññini weltaare mum haa heddi Demba, hono Demba Ñalel. Nalla Tokosel dañi duuɓi 3 pawɗi. Suko o yaawi laaɓtude sawto. Baabo ene ɓadii mo no feewi. So Nalla Tokosel ine yewtida e bammum, ma mbiya ko mawɓe ɗiɗi njewtita. Nalla ine jogii jikke moƴƴo e ɓinngel mum gorel. Nalla noddi Mammel, wi ɗum, "Njiɗmi ko mbaɗen njillu e leydi ndi fof, miin e ma, njaaden e Nalla Tokosel." Mammel wi, "A meeɗa waɗde njillu mbaangu noon. Sinno ko sagam, ko adii nde mbaɗata ɗum, en noddat tiimooɓe ɓe haa ƴeewa laawol ngol." Nalla jaabaaki kam. Ñande mawbaare ɓe ndawi. Mammel waɗdi poore mum. Nalla Tokosel ine e dow ngaari. Baaba o ne ko hono noon. Gaay ɗiɗi ɗi ina cawnondiri. Nalla e ɓinngel mum ina njewtida. Sahaa kala Nalla Tokosel daroo e dow ganngo neewal he ina yewtida e bammum. Mammel ina waɗdi mbabba poora, ina ardii ɓe. Njillu ngu alaa to ɓe njippotoo so wonaa e galle kilifa diiwaan mo ɓe ngari o. Njillu ngu alaa dille, ngam wonaa ko aadora, te leydi ndi tintaani ɗum. Ñalngu maɓɓe tataɓu, eɓe e nder ladde nde hay wuro wooto ɓadaaki ɗum, kikiiɗe kiirɗo haa asamaan iirɗi, wayno ƴiwoonde ƴiwni bannge hirnaange. Ko ɓe njahata ko fof, Mammel ina deƴƴi, haa laamɗo wi ɗum, "Holi miijo ma e nde ƴiwoonde?" Mammel wi, "Ɗum kay way kono e henndu soomi heen ni. En ponno ɗuuyaade e kiyel lekki, sibu ko kanki ɓuri sukkude." Ɗo ɓe ɗuwi e les lekki he, henndu ndu ɓawli haa hay gooto e maɓɓe yiyata hay junngo mum. Henndu ndu juuti, eɓe ndeƴƴi, hay gooto e maɓɓe haaldata e keddiiɗo. Nalla telli ɗo waɗɗinoo ɗo ngam tawoyde ɓinngel mum gorel ngel. Laamɗo o membi ɗo sikkunoo ngel woni ɗo. Nalla ina membo, memaani hay dara. Nalla woni e wiyde, "Holto ngonɗaa laamɗo? Ka ɗaaniiɗo." Nalla heɓɓitoo kadi wiya, "Baaba, kori a hulaani? Jooni henndu ndu natta. Ɓinngel am, to keedɗaa?" Nalla wullu nde haalata ɗum nde. Mammel wi, "Mbele ka ɗaaniiɗo?" "Alaa, ngaari ndi alaa ɗo." Ɗoon tan Nalla arti e ngaari mum, hippi e mayri, hikkiti bojji mawɗi ɗi coomaani e gacce. Mammel wi, "Hoto way?" Henndu ndu ina usto haa toɓo mawngo jippi. Henndu yawti, heddi toɓo. Ko ɗoon ɓe njenanaa Nalla Tokosel e ngaari mum koko njehi. Nalla e Mammel kala njiiɓi haa ɓe nganndaani ko ɓe mbaɗata. Mammel wi, "Mi haalino tan mbiɗa." Nalla giddi, ummini hoore, luurti gite woni e hettaade. Mammel wiiti cel, No wonaano mo Mamel wiiki Cel, no wonaano e haalde ni. Konngol ngol ko ko ɓocciti Mamel, ko ɗum waɗi o suumi junngo e hunuko. Nalla wi, "Holko kaalɗa?" Mamel hirsi, wi, "Ko tan, sibu ngaari ndi ina gasa majjata, te mbiɗa sikki tan ndi foti ko hoodde." Nalla e jaadiiɗo mum fof kayliti ngam hoodde. Ɓe mbaali yahde haa weeti, ko ɓe njahata ko fof, alaa e maɓɓe kaaldoowo e goɗɗo. Ko Mamel wowno ardaade so eɓe njaha. Kono laamɗo waɗi feere haa hetti yeeso Mamel. Naange fuɗi, ñalngu ina woɗɗa, hay gooto e maɓɓe haalata. Ko Mamel sakkiri haalde, nde wi, "Kooten." Gite Mamel ina ñiiɓi e laamɗo mo yiɗde ɓesngu itti e sago. Ɗo Mamel ndaarata mo ɗo, kaawis mawɗo feeñi. Gite Mamel ɗo ñiiɓi e Nalla, on ina ardii mo, ɗum woowaaka yiyeede walla meeɗaani waɗde so laamɗo ardaade. So laamɗo ardaade, Mamel rewa heen. Deƴƴere ɓurtunde ina hakkunde maɓɓe. So ɓe njahata ɗo tan, Nalla yaltini laafa e sikaare mum, muurti e koyal. Kaawis ɓeydini Mamel, sibu geɗe kese ɗe Nalla jolni, te o anndiraano ɗum. Alaa fof nde yimɓe leydi ndi meeɗi yiide Nalla ina ɓoorti laafa. Alaa fof nde yimɓe leydi ndi meeɗi yiide Nalla ina ɓoorni laafa. Saanga nde Nalla ɓoorni laafa ka, yecciti e Mamel, kamɓe ɗiɗo kala ɓe moosi moosaali daɓɓi. Mamel ina wondi e kaawis, waɗi kulol e cuusol, wi, "Ii, mbele naange nge ina wuli?" Te Mamel haalata nde woni ko e deɗnude. Nalla yeeƴi e makko, wi, "Poɗɗa ni ko ardaade keɓa ngaari ndi, min mi waɗɗo poora." Mamel deƴƴi, jaabaaki. Nalla ne wayi no wonaa kañum haalanoo ni. Ngol konngol jibini e Mamel ko muusu e jiiɓaare. Mamel woni e miijaade. Ndehe ko sabu ustaare walla kiire waɗɗini mi ba mbabba poora. Ko sabu nde dañde mo mette ancini mo ko yinno, ko faarnortono. Ko Mamel wondi e Nalla ko, ko ñande heen tan meeɗi dañde ko metti ɗum e laamɗo o. Nalla jaggiri Mamel ko maccuɗo mum, sabu ko jawdi mum. Kono to asli e ƴiiƴam, Mamel ina woɗɗi wonde maccuɗo. Addi Mamel e juuɗe Nalla ko taanum Nalla hono Saada, ko kañum soodno Mamel gila ina yaara e duuɓi 6. Ɗum waɗi nde Saada yiɗi heblude taaniragel mum no jogiri laamu, soodani ɗum cukalel gorel ngel, addi haa e yeeso Nalla, wi, "Mi addaniima jiyaaɗo, ndaa ko aan jeyi, ko yamiroore ma wonata." Cukalel gorel ngel wonaa e leydi he jeyaa. Bammum Mammel ko keewɗo jawdi e ɓesngu o wonnoo. Ko demoowo, gaynoowo. Waɗiino sahaa baaboowo ina jabbunoo gese goɗɗuɗe, te ko diƴƴe keewɗe palii hakkunde wuro ngo e gese ɗe. So reenoyde yonti, alay sago ɓe ngegga wuro ngo ngam ɓe keɓoy to gese ɗe to. So eɓe njaha noon, ko laaɗe ndiyam tan waawi nawde ɓe toon, sabu ndiyam njaajƴam koko lattini e ladde nde fof. Baaba o mooɓi ɓesngu mum fof ngam egginde ɗum, loowi e laana. Rewɓe tato e ɓiɓɓe 15 ina e laana ka. Ka moyli haka woɗɗoy seeɗa tan, ka fuɗɗi waɗde sooya. Eɓe mbadda heen haka yuwi. Baaba o e ɓesngu mum fof njooli. Ɓadinooɓe ɗoon fof ngari hakkitde ɓe, kono ko suka gooto tan ƴeeŋtiti e wonki, oon woni Mammel. E aada leydi maɓɓe, kala nde ko wayni waɗi, so joomum ina woppi jawdi e ɓesngu ngu waawnaa hoore mum fof, waɗetee ko e juuɗe laamɗo leydi ndi. Mammel e ngalu ngu jinnaaɗo mum ɗacci fof nawa to laamɗo to. Ko hitaande wootere Mammel woni e juuɗe laamɗo o. Laamɗo o yii no suka o wayi feertude e jeccude, huli ɗum. Sahaa kanko laamɗo o nodda suka o, o yeewtida e mum ngam ɓetde hakkille mum. So o yii suka o ina hucciri e makko, wayata mo kono kilifa o huccondiri ni. Suka o ina teeyi, te so ina heɗoo mo, huccitta tan koye makko, wona e ndaarde mo, haw gayna haalde, tawa ɓoslitaaki, heewaani dille, hono no suka heewi waɗde ni, ko ndaarki teeyki, ki wondaani e surpitaare, ngel ndaarata laamɗo. Ni no laamɗo o yiiri suka o ni, saabi o huli ɗum. O jogii miijooji ɗiɗi. Suka o no ndaardata mo ni, ko jawdi bammum ndi o jogii ndi woni e hakkille mum. Kala nde mawni, ngel naamndotoo ko jawdi bamma ngel. Te ɗum, o meeɗaani jaɓde ɗum. No suka o wayi teeyde ni, so mawni e galle makko he, ina waawi heɓoyde laamu makko ngu, ngam no suka o sifori ni, ko laamɗo tan sifortoo ni. Ngam to leydi maɓɓe, laamu ronetaake, suɓete. Ɗum woni, laamɗo ina liɓee. Ko ni woni laamɗo o noddi sagataaɓe tato, o wi ɗumen yo nawan mo suka o e nder ladde woɗɗunde, mbaroy ɗum toon. On jamma ɓe ndondi suka o to ɗaanino, ɓe njaltiri e maggel, e ɓe njaka haa juuri, suka o fini. Suka o fini, woni e yewtidde e maɓɓe, ngel seerti e ɗoyngol. Sibu e ngel woowi ɓe, te ngel mettaani ƴiiƴam. Nde ɓe ngoɗɗoyi, ɓe njooɗi, gooto e maɓɓe noddi heen gooto. Ɓeen ɗiɗo nde njooɗoyi, oya heddodi e suka o. Kadi ɗiɗo ɓe ngarti, goɗɗo o jonjoyi e tataɓo o, ɗiɗaɓo o haaldi e tataɓo o, ɓe tawi ko kamɓe tata fof njiidi peeje, miijo maɓɓe ko wooto. Ɓerɗe maɓɓe ina kecciɗe e o baayo mo ɓe mbiya yo ɓe mbaroy, e ɓe njurma suka o, te e ɓe korsini ngel. Kono kadi cuusa nawtude ngel to galle laamɗo to. Te so on tini ɓe mbarani ngel, ɗum bonan e maɓɓe. Ɓe ndondi suka o, ɓe pelliti dandude ɗum. Ɓe njaka haa tataɓal jamma, ɓe njetti e wuro ngo ɓe payngo ngam danndude suko o. Ngoon wuro yimɓe mum ko anndiraaɓe wujjude sukaaɓe ina njeeyoy to leyɗeele goɗɗuɗe. Ko ɓe yimɓe yaawɓe juuɗe, te kala mo ɓe ngujji fandat. Sagataaɓe ɓe ina nganndi kala nde ɓe kocci suko o no wayi feertude ni, ko to woɗɗi ɓe njeeyoyta ɗum. Wendooga tawi suko o tampi, ɗaaniima, ɓe ngaddi ɗum haa e galle gooto, ɓe lelni ɗum ɗoon, woodi to ɓe moggini e ɓe ƴeewa ɗum. Ndeke oon galle won nanɗo dille maɓɓe, yalti ina ƴeewa tan haa yi suko o ina leli, woni e moytaade hade woɓɓe tinde, ina wiya, "Mataw kam mi yeɗɗataake." O hocci suka, o naanni nder suudu. Nde sagataaɓe ɓe njii o nawi ngel tan, kooti, ina mbelti, sibu ndañi ko njinnoo. Nde suka o fini, yii ko ɓe anndaa, woni e naamndaade ɓe ardunooɓe. Ngel woni e woyde, ñalngu ngu fof e ngel woya. Nde weeti ngel fini, ngel watti takkaade yimɓe galle ɓe. Ko ɗoon neɗɗo o fuɗɗi ɓadaade ngel, ina loska ngel, haa faami to ngel foti ummaade. Ɗum ko haa o annda to o fotata waawde yeeyoyde ngel. Caggal balɗe tati gadane ɗe, o yarni ngel kesɗitam. Kesɗitam ɗam ko ndiyam denndinaaɗam e geɗe keewɗe. So suka mo dañaani duuɓi 15 yari ɗum tan, faawngat ko famɗi ko fof balɗe 7. Te so joomum seerti e paawngal he, woodat ko ngal itti e mum. Ko heewi ko anndunoo, nattat ɗum anndude, ɓordete ko heewi e ko fuɗɗinoo anndude. Woɗɗondirta e suka mo lebbi, hay so joomum dañiino duuɓi 6. Ko ɗum saabi kala mo ɓe ngujji fandat. Nde suka o seerti e paawngal, ko ndeen o nawi ngel to leydi Saada, maamum Nalla. Saada soodi suka o, totti e taaniragel mum. Saada naamndii mo no o wiyetee. Ngel wii, "Mi anndaa ni." Saada inniri ngel Mammil. Oon ko maccuɗo baam makko wonnoo. Nalla ina hecci Mammil seeɗa, kono heewaani. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. En ngarii noon e majjugol Nalla Tokosel. Haa ngarɗen e jubbande huunde seeɗa e iwdi Mammel. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, haa sahaa goɗɗo, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.